لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. caggal nde jettiɗen Allah julɗen e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗen mbi alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. eɗen mbiya yurmede Allah yo wone e annabi o sallallahu alayhi wa sallam, yurmede Allah yo wone e sahabaɓe, yurmede Allah yo wone e taabi'in en, yurmede Allah yo wone kadi e dendagal julɓe kalto mbawi wonde e yurmede Allah jippo e mabɓe. Ji ñalawma o feewi, ñalawma o moƴƴi, ñalawma o yuɓɓi, ñalawma o rewi laawol. janggama ɗo deftere alqur'anil karim, silkama ɗo en. kala dendagal juɗɗo to wonno ari hawri hen, kala dendagal moƴƴo to wonno ari e hawri e oɗo duwaw. woni hen eraga men minen tawi ko annabi sallallahu alayhi wa sallam ko kanko woni mo ñemtinten, kanko woni kadi mo ndewaten, saabu en mbawa yiide laawol gaga annabi sallallahu alayhi wa sallam ko kanko hollete en laawol. sabu hadis gotini wiya woman ra'ani faqad ra'al haqq. o wi min annabi sallallahu alayhi wa sallam son jiyam tan on jii gonga, son jikam tan on jii gonga. hadis goɗɗi woman ra'ani faqad ra'al Allah. so tawi on jikam tan on jii Allah, sabu kanko ƴiyal qur'ani ni wiya wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma hawa. taƴen ɗon seeɗa mbiyen in huwa illa wahyun yuha, sabu kanko o haalata ko wahyu jippoto e makko o haala. dendagal kalto islam yanke woni e julɗo to woni yo tinno ara jokkodire e ndeɗo fedde, naata e ndeɗo fedde e dendagal kadi kalto islam yanke woni nde waɗata ɗeɗo comme ɗeɗo pelle fedde yidɓe annabi sallallahu alayhi wa sallam. enen poof nenden gonen neɗɗo goto, kaɓɓodiren, jiɗen annabi sallallahu alayhi wa sallam, kandi Allah ɓeydata gilli men e annabi sallallahu alayhi wa sallam. hada assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuhu. eyyi sababu o ko gandodiral, sababu o kadi ko naftodiral, sababu o ko jokkere enɗam, sababu o ko adi foof koye gandodiralam e Abdoul Karim wiyeteɗo Bambo Ba. min gandodiri ko juuti min kalda e laylay rendo guila e Skype, guila WhatsApp en arani. Allah waɗi noon machallah min mbaɗi hen ko heewi, kadi koye saaha juɗɗo sabu ma won ɓuur duuɓi sappo. min kalda, min jangga pular, min ɓamta pular, min mbaɗa pinal, min mbaɗa gandal, min mbaɗa foof. Allah waɗi noon kankone ko neɗɗo jokkiyanke enɗam. nde o arti, nde ummi ko France wonno, o wi alay saago ma o yiyami so yi kam e wooda ko min mbaddi ni woni o noddimi. e on saaga noon gonmi ko selibaɓe toon jangguinami. mbimi ay min de to gonmi ɗo woɗɗani damka. Allah waɗi tan dal pellitmi arde. eywa duuɓi tati min gandodirima ɓuuri hedde duuɓi sappo e joyyi, kono ko min jidiri ko duuɓi tati. Allah waɗi mide min jidiri nde ɓe mbi waɗaɓe jewte tan ko fate e ɓamtare. hawre mboɗo windi deftere ko fate fittiyagal e psychologie de développement. e deftere nde ne haala neɗɗago neɗɗo, gona développement de la personnalité, guila jomum jibina haɗo jomum enta, haɗo nehete, ha ko fate ko wiyete joljole. neɗɗo no natata e joljole, neɗɗo no tagori tan guila e neɗɗago mum, e cukalel holno foti reynirede, holno foti mawninirede, holno foti nehirede. hawre kamɓene kadi eɓe cohli ɗum. nden mi waɗi yewtere nde weeliɓe no feewi. kamɓe rewɓe ɓe pelliti sosde fedde nde, saabu yewtere nde eko kalanmi hen ko fate nafoore rewɓe e worɓe foof. ɓe pelliti sosde fedde nde han kadi ɓe nduumo hen tan. joni ɓe pelliti innirde fedde nde en yiɗɓe nulaɗo, saabu waɗano koye fartange ismu woni mawlude so tawi yawti yontere waɗore hen nde. ɓe mbi mi waɗanaɓe hen ko fate ɓamtare, ɗum woni yewtere nde. guila nden ha joni hitande foof somi ari mi arat mi waɗanaɓe yewtere, mi waɗaɓe conférence. somi waɗaniɓe conférence hirde nde ɓe mbaɗa ɗum hirde nulaɗo caggal mum. aɗa andi debbo ko yurmede Allah, debbo ko yurmede
hay deftaram adinde so ƴeewi taggude aadi tan so arata haa ɗo joljole ɗo wayloto o wonta ko Allah waɗi tamo ko so debbo ko gorko hay hormonaji ɗi hormonaji garoje debbo ha wona debbo ɗi jiida e hormonaji garoji gorko ha wona gorko ɗi garoji gorko ha wona gorko ɗi ɓeydata ɗum ko kette ɓandu min wiyata ɗum doyirɗe muscle uji e gueɗe baɗe noon waɗi noon kañum tagira ko darade e dadade mani haɓede debbo noon kañum tagira ko yurmede saabu kañum sawata ɓiɗɗo kañum renata ɗum kañum moftata ɗum ko kañum ɗahata ɓiɗɗo o ko noon ɗahata hay bamum debbo ko yummiraɗo Allah waɗe mum ko yidde Allah waɗe muɗum ko jurum eywa ni woni joni nde min garmi ɗo nde kadi kamɓe ɓuuri yidde ko fate jokkere en ɗam ko kamɓe gadi miijade yo fedde nde waɗi kadi kamɓe mbaɗi fedde nde caggal ɗum mi windi deftere hikka deftere nde henno ko tumbutere goo tumbutere ɗiɗi faati koye jime ɓuuri hen heewde koko fate e dental e jokkere en ɗam jokkere en ɗam sa wi hayso mbiɗa ko en ɗam mbiɗa ko debbo saabu en ɗam ko kosam debbo en ɗam hunde so fate e yurmede so feewi ko debbo innirte firtani noon ko debbo tan woni ko fate en ɗam saabu so mbiyama en ɗam wona mo jiiduɗen kosam tan komo jiiduɗen duholni hen kono fiita foof wiyata ko en ɗam debbo kadi e kawisaji Allah hay sa yiiɗi nadde dewgal mbiyata ko debbo dewgal a wiyata gorgal mbiyata ko dewgal wonnon ko ɗon Allah waɗi yurmede wonde on hankare de waɗi dewgal hikka waɗi dewgal e nder hen sa ruttima e ɗaɗɗol ko wiyete joni jokkere en ɗam wonnon ko ɗum wonno yewtaram hannde sa wi ɗum e arab holno wiyete ko arrahimu noon itta koye inde jomiraɗo rahmanu rahim ɗum ko jomiraɗo hoore mum wi noon e nder hadisul qudsi e rahima rahmani noon min woni yurmede aduna yurmede la hubtidinde laakar yurmede hubtidinde aduna e yurmede heeride to banggue laakar kadi guittumi hen rahimu ko wiyete jokkere en ɗam guittumi ɗum hen kono hay rahimu o tawi koye arab rahimu o hay ranga debbo kadi ko ɗum innira wiyete ko rahimu ndeke noon en mbawa yaade gaga debbo eyyi woɗi windi hen hay jimi ni ko fate debbo mataw jimi tati e nder deftere he koko fate debbo tan eyyi ko ɗum tagui a wawa yaade gaga debbo ha mbimin hin wayyu e waliyu foof koye muɗum jibina koye mum taga ko min taga guila wonani haydara en noon debbo ko yurmede en mbawa yaade gaga debbo e nder gurdam men seɗen kaala eyyi nde ɗo fedde nde yahata koyɗe moƴƴi ɗum ko fate anni e mayre ni ko fate gonga ɓamtude diine wadde kirɗeli kono kadi koko fate jokkude en ɗam wate ɓamtade tan e nder mbadi kuptidinde eyyi jokkere en ɗam hay hande min mbaɗi jokkere en ɗam woodi koɓe ndendino ɗum ko peeje amen guila nden mbimiɓe so tawi ɓe mbiye jokkere en ɗam hitande foof yoɓe mbaɗ feere kadi wonde hesare hikka noon yo abbito jokkere en ɗam kadi yoɓe ndendin wooda miskino walla gueɗe baɗe noon ɓe mballa ɗum hayso ko buɗɗiɗi ko symbole ma wiya ɓeede mbaɗi ko moƴƴi mo wuuri gongol kadi mbatta hawnaki janggo e jaam ɓe ñemba ɗum eyyi kadi kamɓe koɓe rendinoɓe tan kalis wona ɓe ndendina ɓe mbaɗa juulago ala koɓe jokkira hen en ɗam ɓe mballa hen janggoɓe ɓurani ɓe mballa hen janggoɓe ɗemgal arab e gueɗe baɗe ɓe mballa hen janggoɓe pular eɓe ballita jomumen ha ɗum noon aɗa andi ko jokkere en ɗam eywa ɗum tagui noon fedde nde mboɗo yiiɗi yimɓe jaggana fedde nde dokka ɗum junggo no fewi no fewi no fewi eywa kadi ɓe gara ɓe naata hen wona no waɗi feere wona haydara a natat tan sa naati wona addude piyema ko piyema ɗe ko sadat tan ko yimɓe ballitte eyyi so ɗum ala ko janggude min jogui kadi sato WhatsApp min jangga hen min jewta hen min ɓeyda hen ko fate nulaɗo ko fate annabi ko fate diine ko fate holno juldete no hordete eno ɓamtorte e ɗemgal pulaar jangde ɗemgal pulaar men jangde ko fate ɓamtare leñol ngol ɓamtorto no pelle keddiɗe kadi yo mbattu hakkille saabu hay sen mbi hande eɗen denta eɗen gona gendi alay saago ma nawden hen ko fate dental noon ko fate jokkere en ɗam so leñol ngo rentaki ne haydara gasata woni hewɓe mbiyatoɓe wiyoɓe hande ko gendiyankoɓe ganda ko woni gendiyanke saabu sa ka gendiyanke a daraki ha gendi woodi so gendi wodani holno gonirta gendiyanke gendi holno wodirta taw fittano gendi wodani fittano gendi ma wooda gendi wooda so gendi woodi gendiyankoɓe goto